bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe amduɓe yebde ayawo habrirde Piinditv caggal yettude gueno gonɗo jonɗo en juule rasulu sallllahu alayhi wa sallam bajja abdoullahi kame aminata kodda annabaɓe gandamojo jettaɗo katu kange gandaɗa mawɗo jikko ɓurnade windere ko rasulu sallllahu alayhi wa sallam en calmini khalifaɓe dini khalifaɓe aada kono en calmini kadi ni bandiraɓe ardiɓe en e Piinditv baba abou Samba Diop lewlewal pinal Samba Diop en calmini bandiraɓe kala e kuuɓal sen ji nde jonde fattam lamiri ko jonde nde ganduɗa ko jonde e nder jolle saabu ɗum ɗo son ji jonde nde hayso suwa haalede eɗen gandi no yooɗi eɗen kuccidire jaltaɓe walaldi woni omo ganduɗa ko Papis Kome kono eɗen kuccidire omo ganduɗa ko Mariam Wade kono eɗen kuccidire omo ganduɗa ko Aji Diaw Salli Diaw nalanke nganaɗo holko joɗɗini en ɗo ko fedde wiitede tuddudu subalɓe en mbiyata yerimayo en ɓe jarani debele baccani balamaji ngaari maya tanum jaltaɓen ko ɓen kuccidirɗen ɗo nde tawno cuɓalagal koye men jeeya koko weeli koko yonni leñol ngol koko doysodirta e leñol ngol ɗum saabi hande noon eɗen joɗɗaniɓe ɗo maɓe kal holko joɗɗaniɓe ɗo tuddudu subalɓe ene jogui ko wiite ko so ɓiɗɗo jibinama innete kono mataw ko on ñalamu en batta hade men nadde e ñalamu o totten omo ganduɗa ko jaltaɓe walalde woni Papis Kome. Assalamu aleykum. wa aleykum salam wa rahmatullah taala wa barakatuh. en batta so wona yawtude omo ganduɗa ko Mariam Wade. assalamu aleykum. wa aleykum salam mi salminima fof inde mum yettode mum mi juurima ɗum ñaganima ɗum Allah moƴƴere moni kala inde mum yettode ko noon jawtirten e yimiyanke nganaɗo o sohlani ko ɗon mbiya huuli o woni Salli Diaw mo groupe ngatamare Salli e Harouna. assalamu aleykum. wa aleykum salam ba modi mi salmini mi juurima mi yettima mi duyalmama kadi ñawala kadi aussi vraiment yo yettere nde gase dow jaam ko noon jawtirten e omo ganduɗa ko Aji on mo ganduɗa kadi nek Diaw mo ganduɗa ko gardiɗo rewɓe ɓe. assalamu aleykum. aleykum assalam calminama bandiraɓe tawaɓe ɗo ɓe bandiraɓe Piinditv ko kadi calminama juurama ko noon jaroten duttoɗen omo ganduɗa ko caggal nde ɓe calmiti ɓen gandi kamɓe goni holɓen duttotoɗen koye omo ganduɗa ko joguiɗo ko kuɗol dahangol walla mbiyen secrétaire fedde tuddudu subalɓe woni omo ganduɗa ko Papis Kome jaltaɓe walalde mawa aran en holko saabi ñalamu o ko tuddudu subalɓe mbiɗen so ɓiɗɗo jibinama innete o arnaten hen on woni Papis Kome jaltaɓe walalde. a salmitama tuddudu subalɓe e gardugol rugisal ko fedde sehande walla tafande e goƴaji tubalagu tigi ko subalɓe rimɓe ɓiɓɓe rimɓe jeeɗiɗo gonɓeɓe ƴiƴam dimagu dague ɓallu mumen jotti joguiɓe goƴaji Fouta holno cubalagal ɓamtirto e nder reedu Fouta holno pinne cubalagal ɓamtirto e nder reedu Fouta jooɗi miiji micci tafi nde ɗo fedde cubalagal mo wi cubalagal wiye développement mo wiye cubalagal wiye gaynaka mo wiye cubalagal wiye awo mo wi cubalagal wiye social mo wiye cubalagal wiye culturel mo wiye cubalagal inni développement fof e on tuma nde min ƴeewi goƴaji amen min gandi koko julfo mbiyata ko hel becci kala borom mo koye fajal boppam helle haqqille ko jomum tan fajata ɗum min ndennino min mbi ala ñawduno amen ñaw goƴa amen o so wona min ndenda min gona neɗɗo goto dental ko doole min ndenda min gona neɗɗo goto nde tawno ko dental woni neɗɗo woni doole sukaɓe walanaɓe ne kewi wiide hooram moƴƴani ene heela yerɓino ko leelani ɗum ko dekole en jimonno ɗum salli wonko andi hen min ndendi min ƴeewi holno min mbawi wadde min gona neɗɗo goto min jiida yumma min jiida baba min kaɓo basal jogal jingal nadde nder reedu Fouta ngal e on saaha min mbaɗi ko wiyete ko tuddude subalɓe tuddude subalɓe ko cubballo
ummoɗo woni yaha tuddunu yo liddi minenne ko heewa men min gummi ko Fouta min ngari tuddade ɗo won tuddiɓe ɗo ha France won yaaɓe partout dans le monde nder tuddu subalɓe nani hen amin ƴeewa ko min ɓamtiri Fouta oɗon ƴeewa fina tawa o beela ina wontata wonno eyyi fina tawa o andi hunde foof ma yi pina kewɗe ɗeɓi yoolade hay dingal cubalaagal ngal nde tawno koɗo ummi ɗo ene tiiɗi andi fo mima roy dunnuroke pire cubalaagal pinal muɗum koko fuɗi guila fuɗo yeehi min mbiyata ko min ñigla ɗum seeɗa kala min gartata ɗum hen eyo e nder hen noon min mbaɗi fedde nde min ƴeewi Rougui Sall min gardini fedde nde min woni secrétaire général calmini goggo Rougui Sall ay gardiɗo on calminimo no feewi eyo fedde noon so jibinama e nder dummuno dabbo min keeɓi kayitaji fof firti fedde nde oɗo saaha on mbaɗi feere keɓɗon kayitaji haade amen haalde hadde yimɓeɓe tinde tuddun subalɓe onon woodi ñande min mbaɗi assemblée générale deuxiéme assemblée générale min mbaɗi bureau hakkude ɗon e INSA men taw min jaltini kayitaji amen min jooɗima dow hen on jaltini kayitaji mon on jooɗima e dow hen ko ɗon daroɗa jehen o mo ganduɗa ko Mariame Wade Mariame Wade ko on woni dardiɗo woni moftowo ngaalu fedde tuddundu subalɓe ene teske e saaha pelle caɗele dañeteɗe hen kadi ñalamu innude tuddundu subalɓe beela ala caɗele ɗe ganduɗa oɗon teski ɗum hen walla so tawi woni oɗo saaha foof no dari e yeeso yimɓe ina hebla ina pari eyyi caggal yettude Allah fof no paari machallah nde tawno kala ko so yimɓe jaadani tan fewata kono minen Allah no walli min minen fof ɓerde ko goto miijoji ɗi ko goto fof machallah no fewi ɗum tagui ɗum no ɗum moom machallah tuddude nde minen fof komin gotum kadi ko bandiraɓe fof kadi ndendi ɗo ende ɗum tagui hay caɗele goto min ngala hen probléme goto min ngala hen eno papis wini kayitaji amen e ñalawma goto min gummani ɗum e balɗe ɗiɗɗe ko nden min pare kayitaji ɗi e aɗa ɗum kadi ko yettude Allah noon tigui oɗo saaha kayitaji mon no timmi kono ɗo batte rewɓe toon sen garti ko rewɓe ɓe ganduɗa ko subalɓe e ɓe ganduɗa kadi ne gona mbiten ko leƴƴi goɗɗi ɗi ni beela kamɓene eɓe nooti e noddandu nde ganduɗa ndu fewanu ndu eyyi min noddi e keewal kala biyo mbimami en tant que cubal amin nodde e keewal e kadi min noddi kadi e keewal amin nodde e teyde amin noddi kadi e deeƴal eyyi machallah ko noon duttotoɗen koye o mo ganduɗa ko Adji Diaw mo ganduɗa ko gardiɗo rewɓe ɓe Adji Diaw annene hol oɗo saaha ko ɓuuri wonde gueece ko ganduɗa kadi oɗo saaha aɗa ɓuuri ɗum sohlude walla mbiyen fedde nde ne ɓuuri ɗum sohlude hannde oɗo saaha assalamu aleykum lawol gongol en calmini présidente men Rougui Sall en calmini bandiraɓe foof eyyi min jogimi ko affaire rewɓe haal dandema nde yo ɗum nin seeɗa eyyi o saaha joni ɓuurmi toppitade ko affaire rewɓe ɗe e programme momin paandi o eyyi mbaɗa yiiɗi rewɓe daaro hen tigui kadi banggue gueɗe kala organisation ngam min mbaɗa ɗum ko minen jeeyi ɗum minen fof ndendi ɗum woni fof waɗi hen doole mum kadi banggue ñantugal kadi min jiiɗi rewɓe fof ñanto ha jooɗa ene waɗi min kadi ñantugal ngal ganduɗa min jiiɗi nandude comci amin jiiɗi kadi hay cuɗari min nanda min jiiɗi noon ko jamma yo yooɗo yo feew min noddi kala debbo cubballa ɗo wonno e aduna he e kala pullo ɗo wonno e aduna he min noddi ɗum e keewal e peewal kadi jamma o famɗani min jiiɗi ko wala ko ɓuuri fewde hen tan ko nawrat ɗum yeeso kadi min daña hen ɗum kala ko nawrat ɗum yeeso waɗe duttoɗen koye Sally Diaw mo ganduɗa ko yimiyanke nganaɗo to batte naalankoɓe ɓe ganduɗa so ɗon tawi eɗen kaala jamma o yimiyankoɓe ɓe ganduɗa ko ɓen gardi Sally mba sikki ko hoore jeeya kono aɗa wawi artandamen e on fondu era ngo ganduɗa toƴƴordande kay toƴƴordande min nana ngawle ngarango wuro penɗum sabu kadi reedi samba e ten ƴellay rangrañe a yaltinata nooro ko welime dale mayo cibe coccali koye dale mayo jemayo koye dale mayo cene dimme daneje gallol tammi tongo yeri mayo juurima hooram salamu ale feddam nde bammodi mi salminima mi juurima nde tawno ko ngawle ngarango wuro penɗo Moussa Boukary reedi samba e ten ƴellay rangrañe ɗo cubala waltano koɗo anda kono jiiɗa ko wodani komin endam minen fof komin endam donc noon tuddum subalɓe nde e galgo Rougui Sall
woni wonde faade kadi mbaɗa wiya toujours e jimram min sima subalɓe Fouta yeewe noon tigi woodi ñalan ko ɓe sa ƴeewi hannde Fouta hannde hewde Fouta hannde guila senaɓe hay fof ko subalɓe donc noon hunde ganduɗa hoorema nde ɗo felde ko teddugal manggal e nder subalɓe donc noon ñalan koɓe fof hannde min ndendi min woni gotum donc ne waɗi ñalan koɓe ngala eeraɓe e jammo surtout kala e technique aussi ha moɗo ñalan koɓe woni hono babmal ko parent ni e Elhas babmal e donc noon ko hunde ganduɗa hoorema min fof hannde o min ndendi jammo ha rewa lawol kala jammo fewiti inchallah min daro hen ha fewde tawno ko minen goni lamɗam Fouta subalɓe goni lamɗam Fouta subalɓe goni fof ɗa subalɓe goni lamɗam Fouta kadi koko famni kono tan ina jaa e teddiniraɓe o mo ganduɗa ko ceerno Bocar Kane mo ganduɗa ko jeeyowo galleji gonɗo ɗo e nder leydi Sénégal kono ina jaa hen kadi o mo ganduɗa ko Oumar Maham Gori mo ganduɗa ko gardiɗo mouvement Madiba kono tan mo ganduɗa ko Papis Kome jaltaɓe walalde so tawi en mbi oɗo ñalama mo ganduɗa ko pattam lamu a artanat min ñalama o ko holnden holon waktu holon waktu fuɗɗoto ha holto haaɗiyata e ɓe ganduɗa oɗon bismi ɗumen e nder ñalama o jaltaɓe walalde eyi bamodi andi so neɗɗo wina haala pinal cuɓalagal hitande gasata nde tawno no heewi ene yuuɗi ene feewi noon yaltat ɗo yaltade Piinditv haade yimɓe yaadi babam Abou en goggam Rugi en Samba Diop en minen komin jeeyi Noro aɗa andi komi tanum hamme biro modi ko men ɗo jottomi mi yaltino ɗo Noro kono noon mbaɗi ɗi Piinditv yaaha an kam ɓadda a waɗɗani maayo nan ɗo est ce que mi yaltino ɗo Noro kono noon mbaɗi ɗi émission o gasa anani bon mo wina haala pinal suubalagal o e hitande gasata nde tawno koko mbimami ko koye fuɗo ha waɗi biram lefi ha waɗi cinde ha waɗi fof yimɓe ne guuri hen ene ñaama hen ene jara hen ene cakkoye ɓuɓri mum bon min ƴetti tan ko balɗe ɗiɗi ko temps o woni mi hewani yimɓe ko liggotoɓe ñalawma goto min ƴetti ñalawma o kamin inna tuddude subalɓe ñalawma o ko holnden wonata ñalawma o ko le 8 décembre 2019 à partir de 20h ha weeta ngata wino ko yo waɗe han kañum ene wawi jaggude jammo fof min mbimo ala a wara jam par ce que won heddiɓe nani hen kadi sukaɓe rewɓe walla rewɓe e nder société men tuddon subalɓe ene miije no feewi affaire rewɓe par ce que kala ɗo debbo ala yaata ko debbo woni fof woni ɓuuɓri woni nangue a faami on ñalawma kadi amin jiɗi rewɓe fulɓe rewɓe subalɓe ɓe cinko haɓe jooɗa no cubalagal wayno hanki e dande maayo no Sali Diaw wiini no debbo cuballo wayno gorko cuballo so yeehi awi arta totta debbo cuballo yaha yeeyoya debbo gorko cuballo wona e maayo debbo cuballo wona dow ene fiya feere ene faddina gorko mum gonɗe e nder maayo ñande hen ma ɗum yalto ande Abou Diop so woni ɗo e radio ɗi ne waɗa tal no haala ko Rugi woni dow ni goggam Rugi woni nder est ce que eyyi ɗum noon amin jiiɗi artirde holno debbo cubbalo wayno hanki debbo cubbalo tawa cacciɗi ɗum ni ko banggue tuddum cubal tan yiyete tuddum cubal tan yiyete par ce que an debbo cuballo wona cacciɗi ko jonde e nder galle huufo ɓesgu gorko ma wona e maayo ene haaɓe gona e nder suudu an aɗa faddo ko gorko ma haɓete ko ñande hen kala mo meeɗa ɗum yiide so ari oɗon jamma o yiyat cubalagal koko gonga koko artat tayniraɓe mbiyaka ma jogui tayniraɓe subalɓe noon wona onon tan ɗum ninde min tayniraɓe subalɓe eyyi ɗum noon ko bani men debbo jogui ngal ɗon catal ko noon mbatten jawten nde tawno hojomaji men natti woɗɗude kono erago mo ganduɗa ko debbo gardiɗo rewɓe ɗum noon anni hol erago mo mbatta erago mbaɗanmi ha joni tan Aji Diaw erago mbaɗanmi ha joni koye rewɓe he tan e woɗɓe rewɓe kam mbawa yaade acca rewɓe kono noon mbaɗa ɓuuri erade rewɓe e yoɓe daro darde tinde gati Rugi Babel taw ardi ko machallah o darima he darde tinde kanko e wondiɓe makko e Papis Kome oɗo secrétaire général ɗum noon minenne woto min gaccitɓe hen tan momin daro darde tinde min ballaɓe ha tuddude subalɓe ɓeydo yaarude yesso oɗo jamma kadi kala komin mbawi wadde yomin mbaɗ ɗum hen kala kone fewna ɗum kala kone artiri cubalagal
e kala ko debbo cuballo foti waade no papis komi wiide ni yomin mbaɗ feere min gadda on ndiɗon mbaadi e nder jamma he min daro hen tan yonde min mbaɗi hen doole amin ngeeri noon kala ɗo debbo cuballo woni aduna he e kala debbo pulo woni aduna he ɗo e wuro he hay caggal leydi ha e aduna he fof amin ngeeri bandiraɓe fof beele nde ɓe jettoto e jamma he gati jamma o tawa ko ɗum fof ma luude ko weeli ɗum noon amin ñaagui Allah kadi yo Allah wallu hamin jettina ɗum e dow jamma ko noon en duttoto en Mariame Wade erago ganduɗa ngo mbatton nde tawno hojomaji men koko kuuɓi erago ganduɗa oɗon mbaɗana ɗum Sénégal naaɓe kala ko cubalagal ko fuutankagal cubalagal ko gueɗal manggal erago ngo mbatton erago min mbaɗata kono aji jaw wini tan machallah rewɓe subalɓe ɓe yo jaltu e rewɓe fulɓe ɓe kadi jalta gaare tawtore jamma o sabu ɗum jamma o wona jamma tokos ko jamma mawɗo ko jamma goto e nder jammaji hitande ndeɗo oɗo jamma wallahi anda horma andu ɗum ni bon ko ha ñana hen tan eɗen ñaago kadi Allah yo Allah rokku men tan tawede ɗum ha mbawen yuɓɓinde no jiɗirɗen ni ya barke salatu fati salli jaw eyyi ko noon tan no wallaɓe rewɓe mbini e papis bayla seeɗo sali kalli no wini hen ko noon donc minen min kulani nde tawno debbo gardiɗo min gardiɗo fedde wonde ko debbo cuusɗo jasɗo kadi ko basoro hono rugi baben sall donc noon min kulani donc ɗum tagui ganduɗa min eeri dennagal kala ɗo ɓiɗɗo nalanke fof wonno inchallah bisimilla mum e jamma nde tawno ɗo wata jammaji ɗi ko salli e haruna salli e haruna mamou diallel e djibi warda e yaya titi a faami de ko ɓen ɗo wata jamma o ene yante oɗo hamla es joolen e ɓeɗon wiyano kadi hammoy en oumar joolen ko ɓen ɗo wata jamma o kono nampis kadi aussi kala nalanke kadi ganduɗa hoorema kadi aussi kadi jettolde hoore mum e affaire cubalagal ɓi pullo foof bisimilla mum e jamma o bisimilla mum e jamma he ko noon a jarama papis jaltaɓe walalde ina waɗi bandiraɓe ɓe ganduɗa ko eraɓe e oɗo ñalamu mo ganduɗa malla mbiyen oɗo fina tawa cubalagal gartana min hen raftata hen ko konngol mbayni ko mbaɗa sikki kala biyo mbimi e mbimami jolfo lebu kala ɗo mbawɗa wonde amin bismima e oɗo jamma amin noon bismi fasiraɓe amen ko wayno fedde guellay ali fall ko wayno haɓɓere gilli ko mawɓe wonɓe ɗo e wumde bamodi amin bismi haɓɓere gilli no feewi tigi en ɗam subalɓe rewa e worgo noon e gaddugol joob jaarguel ɓen ko minen e mumen mbaddata jamma o ko minen e mabɓe cinkitte jamma o tigi en ɗam subalɓe rewa e worgo e gaddugol joob jaarguel e sehilam mi salminimo hono mo kewmiide sehilam giɗam conseiller am hono Damba Didi Thiam tigi a faami amin mbiya on oɗo jam mataw ko minen tan organise kono noon min jiiɗi ko ndenden jamma o tinken jamma o en ɗam subalɓe rawa e wargo e tuddude subalɓe jiidu yumma jiidu projet ji jiidi anniyaji yimɓe ɓe kadi jiidu yumma e baaba komin sehilaɓe komin bandiraɓe amin jokkodiri kala ko kewe amen ko minen e mabɓe mbaddata kala ko kewe mabɓe ko minen mabɓe mbaddata amin mbiyoɓe min mbiyani ɓe gar min mbiɓe koɓe garɗen liggono min liggorto ni kala kono fewɓe balla min hen e ɗum noon ɗum koye inde Rougui Sall min mbiɓe bisimilla mabɓe ko heddi ko e programme mbo sikki no sumar seydo salli heewide ni so ñiwa teeni ƴoogi maayi tew dañama kadi defe dañama so tawi ñalawmaji pinal ngatamare Salli Diaw joguima commission culture ala ko ngakkata ɗon noon tigi haydara ngakkata to banggue cubalagal to kadi alay sago dokka kam ɗon seeɗa mi haala holko tuddun subalɓe noddi hol ɗon objectif tuddun subalɓe vision amen ko ɓamtude Fouta mi haalima ɗum départ sa ƴeewi hannde Fouta liɗɗi maayo natti wodde coodete ko chatol sa ƴeewi galleji gadanteji jeehe e maayo min jiiɗi wonede ke min jiiɗi
subvention batteɗo ɗo e geeƴo awo geñgo mi yiɗi on subvention waɗe maaji men belɗe ɗe ko leelani ko joni ma yimɓe ji yende muɗum min jiɗi ko ndema milliard uji batteɗi e ndema ɗi fuutonkoɓe keɓe hen foko vision tuddun subalɓe min jiɗi ko maayo ngo waɗe en valeur maayo sénégal ngo waɗi en valeur malinaɓe nan toon enen ƴetta liɗɗi tokosi ene mbaɗa min jiɗi ɗum fof yo nattu min mbaɗa air protégé ji chaque diwan min mbaɗa ɗon luggere tawde awetaki kene awe min ganda holno awirte hol sakir gawowo ɗon mbata maayo ngo no waɗe repopre ene waɗa liɗɗi faami ɗum noon woni objectif tuddun subalɓe amin noddi noon kala ɓiɗɗo cuballo ɗo woni joguiɗo hono yiyande amen nde amin mbiya ɗum bisimilla muɗum amin mbiya ɗum bisimilla mum amin berten ɗum jungo amin berten ɗumen yeeso amin berten ɗumen leeso yo ngar amin caggal Allah caggal mumen jammo o mi wima tamboto ɗum ko Hammadi Aysa Diol no gatamari wi ni koko meeɗa wadde ha min haalama de par ce que ko professionnel ji gonɗo bisimilla ko professionnel mbaɗa ndeɗo fijirde wona des amateurs ɗum noon fatmi rokkuma bisimilla salli wi ni wadde ko Hammadi Aysa Diol ma meeɗa yiɗi peekal e musique ne jaata ko ñande hen yiyete ñande hen kala mankuɗo noon sa maayi min gandanama haydara de ɗum noon ko noon en paami ndu subalɓe mbiɗen ko 7 décembre wonata ɗum noon lotata kadi ni bandiraɓe pulagu kala ina era toon nde tawno en mbi cubalagal ko gueɗal manggal emen nde taw noon waɗi gueɗe kewɗe hannde ɗe ganduɗa ko guuraɗe so wonano cubalagal eɗen mbawi wiide hunde nde sofanno no feewi en erima noon bandiraɓe kala ɓe ganduɗa kadi ni ko accuɓe hakkillaji mumen kadi ne Piinditv sagu Allah sagu mon en beltanima noon hoɓɓe men koɓe kaali ko ɗo nanama kadi ni famama on beltanima omo ganduɗa ko kennoɗo toon to karallagal ngal Samba Diop baba Abou Samba Diop omo ganduɗa ko ina tawtara yewtere nde Goggo Rugi Sall bandiraɓe gaccon hakkillaji mon e ayaw mon habrirde kadi ne Piinditv saabu eɗen gandi Piinditv on saaha kala période ɓe toon yoɓiɓe massa eɓeni toon ko ɓeɗo gonno hoɓɓe men kadi ko yontaɓe en beltima noon ha no feewi Allah jarama on jarama yeeɓiyankoɓe ayawa habrirde Piinditv aadi men ko 8 décembre ganduɗa ko salli rokkumin dande annani ene waɗa ko gella yimi ɗo jaaɓi ɗo ko no ganmiñam nira ko baboyam mere buubu ballago jibe wal fata mono hoore tegnel laaci man ala ɗo mi waranaka ngaaj jeeɗi debbi tiwolle goto jeenamaje haymum debbo mo dimmejooro Allah jarama on beltanama merci beaucoup merci